inde Allah bajjo fuɗɗorto ko kalata o takɗo gurdam e mayde hay goto nde woppoyta ɗimmitirne laaɗo mo belaɗe e cakaneje o haalata mo haalani illa wahyu nando mo wodata o gando men wirnima aduna wo artoyta malaikaji ko jaɓɓotoɗi ɗi kay mankoyta sinno woyde julɗo ne dagino min goyat ha abada min deƴƴata sabu gilli amen e korsa amen e ma min cikkanno ni ka mayata bal amen ganduno ni kono min mbiyanno ko wona joni jahata ñande o kabaru yetti wonde ceerno amen a artoyta ɓe gida ɓe muga e leccukalon ñande genta ɓandu fof e sawru mum ko ndu piyeɗa ndu ton woni ndu ngumanta janvier 15 o yawmude min jejjitta 2007 a bettimin nde hitande de min jewnoyta kono gilli amen e ceerno amen mbimi hay mayde ittoyta gila Fuuta ha France yiɓɓe ma de gasata sinno jawde ne sottoyo mayɗo Mansour amen de a yahata hay sinno ko milliarduji hay mbuɗude min keddoyta kono jeynoɗo so artani ɗo poɗodiral waɗata kadi ko rasulullahi dañani hay Mansour amen ni yiɗata nden noon darsuji maɗay amen mamin mayi min jejjitta baylo fof de e tafga mum ango mango de furata nde wonno koye diine Allah sunna rasul koye ka mbayla tan de tafata tijjaniya lawol ma komo koɗiɗa tan de dokkata joɗirami dentema ko leƴƴi ɗi fof de jiyata diine mane laaɓi cer ɗo de lural waɗata hay tubakoɓe jeddugol ko maɗa ko de ɓe jeddata mbimi so qutbu zaman ene wiye ɗo maɗa ɗo de mi yeddata 15 janvier o yawmu julɓe jejjitta France naɓe dañi wune so mbeɗa darta ɗum mi hersoyta hakkunde mon e ceerno mon ko jomu e ndondi guli mbaɗata golle mon e balle mon gonɗineɗe pertoyta ko jomiraɗo wawi yobde o so yoɓi mankinta duuso mon e ceerno mon hono ngo duuso de wattoyta nden noon laana diw hoto paɗa ko Dakar Yoff teroyta tawɗen dente enen jaɓɓi omo julɓe kaɓanta ɓe mbino so wul so jang aɓe cabbi so wona arɓe joftoyta nde wonno gilli mon e ceerno mon ko gilli Allah kewtoyta yiɗir Allah tan pofta moyɗiri Allah nimsoyta nden noon moɓel reg hoto paɗa ko Mbour gueƴ natoyta Mbour fof e mawnugol ñande hen de a sikkoyta galleji fof kewi dak hayɗo cirƴuɗa ni a dañata tawɗen dente julɓe ene jooɗi ene ginna Allah deƴƴoyta sappeji juuti jaaji ma mbiyaɗi jofoyta kamɓe tam aɓe cetti kala ɗo Allah ala ana yiɗata nde wonno gurdam ma ha joofi ko weluye Allah ɗaɓɓitta golle ma e diine he haali gasnoyta nden noon mi juula e rasul mo juulanoɗa e mum ñande foof a deƴƴata ko haala ɗo ko sene waɗi perguitte mi tubani rabbi jaɓowo tawbata yimi ɗum ɗo ko Moustapha Salif Baro koto hayra law o enta o adda e ma tafɗamo hawo ma e o yejjitta yo Allahu waɗ en julɓe jokkoɓe en ɗemeje ɓe taƴata yo Allahu waɗ en almuɓe Cheikhana Tidiani ɓe goppata yo Allahu newnen julɓe taccude siraɗi taw kulata amina ya Allahu rahmatullahi ene jorta assalamu aleykum bandiraɓe ngol ɗo jimol de ko enen mbaɗani ɗum ceerno meɗen o mbiɗen so tawi ene waɗi perguitte kadi eɗen ñaago yo jomiraɗo joom bawɗe o jaɓanen tubuya assalamu aleykum wa rahmatullah janngo wona neɗɗo kono saɗa fecce feccor ɗum mo ɗawi janngo e nder hojom nimsa yillo ɗum cukalel ala ko wawani hoore mum so wona ko bamum fewjani ɗum nden noon baba fewjan moƴƴe oɗo para e mum
neɗɗo fof ne andi ɓurɗo bamum kono ko bamum ɓurani ɗum nde wonno gilli ɓiɗɗo e baba ko gonga tan mbi ɗum waɗino baba way fof jeeta ko ɓiɗɗo ne urno ɗum nden noon fodde baba e ɓiɗɗo annene andu ɗum woni baba ko nyammini yarni himmiri janggo sukaɓe mum cukalel ko sirru Allah ko heewine suuɗe mum kadi janggo saronki ko o woni keɓɓitoɗo ɗum so tawi ko paso jiɗɗane oɗo wawa dañde ɓurɗo ɗum babiraɓe hewde neɗɗo ronata so wona bamum kono so baba juumi ha hasidima ronoɓe mum mi wondi so maayi janggo famɗa woyoɓe ɗum nden noon fam kala gardiɗo won garowo caggal mum kadi on garowo ne ko an woni yakare mum kala mawniraɗo ene jogui miñiragel mum ngel miñiragel ne ko an woni darogal mum darogal holko woni nafoore mum goɗɗum ala so wona dartorade ɗum dartotoɗo holko woni fandare mum fandare mum ko andude holko fewani mum nden noon wano moƴƴi oɗo de ko an woni fofof mum so neɗɗo wayino moƴƴi wona yakare miñiraɓe mum wuro mum leñol mum ha e leydi mum hayso wona oɗone de ene nande mum nden noon cukalel oɗo ñambanam ɗum janga gandal ko nafoore jomum kala ko ngal woni tinnoya dartoy ɗum ade goɗɗo yiide nafoore mum ko anni adato yiide ɗum gandal ɓuri famdude e nafooje mum ko hebde ɓatake mum tan de jangana hoore mum gandal ko nangue daringue hoore niɓɓere ala ko wawani ɗum gandal ko duɗal mangal dihal seeɗa ñippani ɗum human binnagu ko rafitino ɗen cafren ɗum mata andamo jangani hay kullel ne ɗesa samorde ɗum nden noon sa jangano sa dañi ɓiɗɗo jangin ɗum saabu oɗo ɓiɗɗo ko jamanu muɗum namdi ɗum e nder o jamanu dañde hen ɓiɗɗo wasa janginde ɗum wayata kono keɓa ɓiɗɗo taw o ɓiɗɗo ne arde guite mum tan jinnaɗo jole jaggaɗen guite o lohñita ɗum so ɓurani ɗum bonde kay mbimima yerodiroy e mum hay diine ma sa yiɗi ɓuura fewde ko ma gandal ardo ɗum ɗum waɗi nelaɗo mo yo jaam e kisal wone mum o wi en ko gandal ko ye en dartoy ɗum hayso tawi ko Chine heɓoto tinnoɗen wota en gaman ɗum kadi eɗen laaɓa o yamirta neɗɗo ko wona nafoore mum nden noon gandal ko nafoore joomum yimi ɗum ɗo noon ko caɗinoɗo janggude hande nimsana heewe mum ko Moustapha Salif Baro de woni inde mum ko toto hayre lawne de woni wuro mum ko haɓanade human binnago leñol mum hande ɗum woni darde mum Dabakh Malik mi waɗima dédicacé ngol ɗoji mon